أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe julɓe caggal yettude allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam yo weluy allah won e ceero men Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu so ɗum ɓenni ko salminde julɓe ɓe foof ɓen kucciri ɗo e yeeso jinnaɗo men ceero Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymani Ba ɗo e wuuro men kay heyɗ leegal men kilinkar galle men ceero Mouhammad Samas eɗen goni e ñalawma men alhamis lewru men haran ene yaara e balɗe jeeɗiɗi fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam e yaara e duuɓi ujunere e temen nayyi e capannayyi e jeeɗiɗi ceero min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal de kettiɗen ɓi ceerno men ɓi khalifa men ceerno Naim taw jangante en ko nokku men fondu ceerno Ahmad Tidiane Kane eɗen jodde jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley garde kadi jokkude jewte men jewte islam e namde garande hen ɗo on joɗɗo noon ko jandiyanke men Lengo Thiam Issa Miss Ndongo ceerno men Mamadou Diallo ene wonde almuɗo men kadi ono Naimu Ahmad Tidiane Alpha Ba ene wonde Ousmane Kane to fondu ene wonde ceerno Siraji Diew to kay heyɗ en calmini dendagal jinnaɓe e seremɓe dendagal sirifaɓe dendagal moƴƴi hettoɓe jewte men jewte islam taw waɗante hen ko jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley eɗen mbiya kadi ceerno ya rontin ɓesmo inchallah ya ɓooyi dusde jinnaɓe seremɓe sirifaɓe moƴƴuɓe dendagal almuɓe hettiyankoɓe wittiyankoɓe namdiyankoɓe ɗum noon bisimilla ceerno. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na mi salmitima on e ko calminɗon ko. na mi salmitimama an tan goto ko calminɗa ko Issa Youssou Zongo e gaddiɗo tik e gaddiɗo haalde haala ka onon fof mi salmitima on. na mi salmitinamama on dendagal julɗo moni wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. na caggal ɗum koye yettude allah tawnuɗo e nde ɗo hitande tik eɗen celli eɗen e jaam alhamdulillahi rabbil alamin na eɗen ñagomo kanko allah tedduɗo towɗo moƴƴo o na dendagal kitale jawtuɗe ko waɗani hen moƴƴa na o yaafi en hen bakkatuji yataw ko ndeɗo o jogori ɓurde yaafade ene waɗande en moƴƴere na so tawi won e ñabbuji kadi ko ittan en hen won haajuji ko humtan en hen na ndeɗo hitande kadi yataw ko ndeɗo o ɓurata kadi humtande en haajuji ɗi ittande en ñabbuji ɗi na sukaɓe meɗen ɓiliɓe e ladde wonɓe e ladde gumogama hande aduna o ala fof ɗo ala corok ala fof ɗo ala goƴa wona ɗanniɗo wona moɗannaki wona ñawɗo wona celluɗo ala fof hande mo ala goƴa e oɗo aduna na yo Allah ittande goƴaji ɗi fof no ɗe potiri ha hande ɗen dutto e wiide e julmo wuuri na caggal noon nde beltinireɗen ceerno meɗen ceerno Ndiaye na Baro to no wadi mo arti di e dendagal seta mo yaɗuno fof eɓe celli eɓe jaam na eɗen ñaago Allah kadi yo Allah fof to gurdam kadi ko ɓuri ɗum ɗo na haw waɗa kadi haw yatono kadi laabi limtenɗi juuroyade mo faas na en juurima noon ceerno meɗen ɓinene meɗen na miraguel meɗen ceerno Mouhammad Kamil e dendagal miraɓe muɗum fof e ko rewe e muɗumen na yo Allah yarlo en bakkatuji meɗen yaafo en bakkatuji meɗen na ndeɗo hitande kadi yo waɗen hitande jaam hitande dañal e dadal na dendagal jinnaɓe meɗen ɓe kedderɗon poɗɗen wiide yo julmo wuuri eɗen mbiɗa hande kadi yo juɗmo wuuri na ceerno Hamidou Balde nokki fat eɗen ñagonomo Allah juutde balɗe na e moƴƴuɗo battane kadi ɓesgu kadi nde Allah waɗa hen barke kadi nde Allah hokkatmo kadi kene rontintamo e ɗum ceerno meɗen ceerno Yaya Ba Prince Toll na en calminamo en juurimamo en donimamo kadi e sankare mi yii ko ɓinguel makko baaɗi ko na ewa ceerno Abdourahmane de Ndiaci ɓi ceerno Hamdou ɓi ceerno makko eɗen pecce makko sunare nde eɗen pecca kadi e ɓesgu ceerno Hamdou fof no potiri debbo e gorko suko e mawɗo e almuɗum fof eɗen pecca e muɗum nde ɗo sumare jiyaɗo Allah jaaɗo yo Allah yurmo yafomo yo Allah harum aljana yo barke makko heddo caggal makko e ɓiɓɓe makko enenne kadi yo Allah heddo en caggal makko ko jiiti bi jahinde bi wala sabi
arnoɓe kadi arnoɓe janasa ɓe kadi no potiri e ndonoɓe tuggude e ceerno Mouhamadou Lamine Dumgo e ceerno Samba Sene woɓɓe kamɓe fof en duwani mamaɓe e duttagol oɗo miñiraɗo moƴƴo ƴewɗo almudo moƴƴo kadi eko sifa e makko ko wonɓe ladde e wonɓe caggal leydi fof eɗen dono ɗumen eɗen ñaago Allah moƴƴo onon enne kadi yo Allah heddine caggal maɓɓe ko juuti caggal nde ittanene caɗele ɗe sukaɓe meɗen wonɓe funnague ɗanniɓe fof kala ɗo woni eɗen duwo jamma e ñalawma so kiiɗe yo Allah waɗanɓe jaam yo Allah ɓiltuɓe toon e jaam dañɓe hen kayitaji yo Allah hokku ɗumen yodiriɓe dañani yo Allah hokku ɗumen natɓe yo Allah hokku ɗumen kadi no dañiri ɓe natani kadi kono ɗum noon ko leyɗele ɗe fof Amérique tan wona France tan kala ɗo wawi wonde ko Allah andi ko tan yoni ko Allah andi ko tan yoni ko Allah andi ko tan yoni caggal ɗum ko ruttude on calminali onon salminɓe ɓe e onon kadi hettotoɓe jarloɗon jaafoɗon noon aljuma ɓenuɗo walla jewtuɓe ɓenuɗe min dañani wadde wonɗo pawineɗen noon en tawino en payinoma e yewtere sakkende cakkiɗon heɗande nden waɗanoma heɓano yaltude min panno noon ko ha nden on yalta so nden on yalti mbasa fawdirde mbaɗen jewte meɗen goɗɗe Allah noon hoddiri hande Allah waɗi hande kam eɗen mbaɗa jewte yewtere kadi nde mbatten hande nde kadi alhamdulillahi rabbil alamina koye hoore hitande kadi koye Sinthiane Modorna naɓe mbaddeten hande yewtere nde ko ɓen kalanmi haala muɗumen Modorna naɓe soɓe modduɓe yo soɓe moddinɓe yo soɓe ko kamɓe moddinɓe ko moddata ɓe kamɓe Modorna naɓe moddinoɓe ɓe moddata ɓe moddinani mi wiyani ɗum mo toñani min mo wiyani min mi wiyani ɗum ko moddinoɓe mun ɓe Modorna maɓe sikkuɓe ene mbawi moddinde min ene moddina diine amen ala ɓe ene moddidina min kadi ɓe moddinta min ɓe modditinoɗa min gona moddiɓe saka ɓe moddinde min alhamdulillah rabbil alamin kadi ko yettude Allah nde yewtere nde ene yaltira ɗo foti yaltirde ɗo yewtere nde fotata yaltirde koye Djiby Sarr Djiby Malaji Aliou Fati Malaji Aliou Sarr Aliou Sarr gonɗo e Modorna momin kuccodiri galleji joddi amen kuccodiri keɗoɗon hakkudam e muɗum e hakkudam e Modorna naɓe fadde ko rewi hakkude amen keɗon moƴƴi kanko Djiby noon mbaɗa ñagonomo Allah moƴƴere kanko gonɗo sababu ha mbaɗa wawa haalde ɗum ɗo e irtude kadi dendagal tarikaji ɗi ganduɗa kadi ɓe gandano kanko Djiby o tarikaji kala muɗum o anda ɗi jijjuɗo e makko de anda ɗin ene wawi noon to bammakko ene andi ɗin kono kanko mo anda mbaɗa yettamo noon e darde makko eno laaɓiri eno hokkiri hen sembe eno o nunɗiri hen o haali hen gonga keɗoɗon ko o haali ko kanko Djiby Sarr nde o jaabi waji goto ene haali haala muɗum ko fewani faade am o jaabi ɗum ha gasi o heɓɓiti o wi ɗum Ahmad Tidiane mo mbiɗa o won kañum koɗo jooɗi koɗo gotel yahata juma yahata jama tawoytama to gonɗa to andu noon ko jinnaɗo maɗa ko mawɗo ma taaro reno o jogui ɓiɓɓe ne pote maɗo alane keccuma min kam mi yahno tan yahata yiyata artata haalata nde penmi fof kam mi ƴeewa jeeri walo dow ele sof mi ƴeewa YouTube aji mi ƴeewa ko kewi hen ha pottumi noon kanko Djiby Sarr omo haala mo o jabotono ono taw ɓenni omo rentina on o wi ko musidɗo makko o wi on nde mbajiɗa ha gayonoɗa nde mi abbi mama yidde waddema courage eko mbajiɗa ko eko kono noon mi ronki heftadema ko noon haala ko kalɗa ɗo ka haaldema ceerno Samos e ceerno Abdoulaye Dia e ceerno Ahmad Tidiane Madina Gounas battindorɗo Ahmad Tidiane ka hiɗa aɗa haala e muɗum ko welma rento mi fawa joni banda o keɗo ɗon kanko Sule kanko Djiby o yo Allah yob moƴƴere o findini o tindini heewi noon kadi hay lelewal taw anda lewru yarata keɗo ɗon ko waji ko wasiya makko e musidɗo makko ko ɗum woni wasiya sibbo Allah keɗo ɗon addu nandane gonɗo kayit ɗo somi haali jama tan Allah wi nelaɗo wi tan o wi gadde gay gade gay legal o rendini legal fof o laawo o ñamata o yarata sonama assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum bandiraɓe salminima Amadou Diaye ɓurɗo andirede Zal Escale mi salmini mi juuri mi mani mi mantini Zal Escale kalanɗa TikTok ko tellement ene weeli tellement ene moƴƴi surtout ma ko cakkiɗɗa haalde ɗo ko watte nder ganal ko
e ko yimɓe mbadde won certain simkuji waɗa ha barke moƴƴani fewani guittuɗa koye hadis laaɓe cer guittuɗa koye qur'an zal askal min mantima hen yo Allah nurɗin noon gandal kono zal askal on ko mbaɗɗa ene muusi min ha ko ɗon wawi hadde holɗum ko mbaɗɗa a manti ceerno Amadou Tidiane Ba a manti ceerno wiyete ni ceerno Samas a manti ceerno Abdoulaye Dia a yenni ceerno Amadou Tidiane haalama boni alaji haalama boni zal askal kontin ko mbatta ko kono hoto jaɓat yennude hay goto ceerno Amadou Tidiane ko joom yimɓe ceerno Amadou Tidiane ko gandu ceerno Amadou Tidiane ko ene jogui suhaɓe ma potema woni hen keccuma ceerno Amadou Tidiane jogui extra mi yiɗa min wona ɗi ko mi defandani mo noon ɗum sehilaɓe min ñanden a ari juma a hudbi a haali ha gasɗuɗa haalama ka pour welde man mbino ko mbaɗa abbuma mbaɗa yalta boowal mboɗo jagguma mi remercier ma ko kalɗa ko foof par ce que sehilaɓe no gandiri ha neɗɗam kono Allah waɗi mataw ayi mi yiyanima kalamami ɗenen ko mi ronkoye rentindem ayi ɗemgal ma ene moƴƴinma ha aduna Allah fof ha kay yimɓe fof jinma hen ene bonnuma kadi ha bona kadi ha yimɓe fof gancuma hen saɗa haala ko moƴƴi aɗa andi ko moƴƴi kalta kono sa tawi a mi watti memde ko ganduɗa yimɓe ne gancirma ɗum walla en kutorma ɗum tan ayi aɗan yaaha et puis an hoorema aɗa andi yennudema ceerno Amadou Tidiane yimɓe fof mo waddanama ɗum d'accord ma wad biɗe mo kalɗa hon selli kono ma wad biɗe mo kalɗa hon fatana ɗum ma wad kuuriɗoma ma wad garɗo ƴettama ƴettirɗa ɗum ayi wonti polémique moƴƴani waɗa ha barke a manti ceerno Samas ene weeli min a manti ceerno Amadou Tidiane mbaɗi gunas weeli ceerno Amadou Tidiane gunas mo mantuɗa o ceerno Amadou Tidiane koɓe sehilaɓe ya yi wadde ko oɗo ko welɗum mbaɗa oɗo kadi hunde bonande kanko hoore makko so nani weltama sibu neɗɗo so tawi wayi ne fewani an eto wiide aɗa fewna ɗum walla eto haalande ɗum gonga kono hoto wi aɗa yenna ɗum e monde o foof par ce que TikTok monde fof yeɓata ɓuri yiyaɗa yenna ɗum e monde o foof yimɓe gandu oɗo waɗa barke walla oɗo yiɗa ham walla oɗo ni nen jama mbiɗamo hamma nadde jama omo wima wara hudbi walla goɗɗum o wawa par ce que ko yimɓe minen ko minen way hayɗe caggal ɓe ɓe kalantaɓe ko minen mbawi widema he min jiiɗa kalta ko tello hay ɗum ni wona goto ko yimɓe fof ndentata mbiya noon nde hankkadi noon ɗum woni hankkadi a fawlama kono kanko goto woni galle maɓɓe kadi o arata e jama o arata juma o tawma toon o falda hima law mi fiima on sel ɗum hoto ƴeew ko haalata ko so haali ko jinnaɗo ma an hoorema weldi mbiɗa ceerno kaari ceerno o wi a wi kaw ceerno ha paari et puis kadi ko noon kadi woori ko ceerno rento saabu Allah rento nafata bande en nafatama hay tous a haali ko moƴƴi ha yimɓe fof beltima hen kalɗa ko ne selli donc heddoye ɗum tan ɓuuri sirde kono wiide aɗa watta hen yidde ceerno Amadou Tidiane kanko ko joom suhaɓe de ko joom yimɓe wona noon mboɗo darnimo de kalanmami an ko ya tinno yareno sibu so tawi hunde goɗɗum ne hemma hen min yo Allah heedam hay konngol bonngol min mi wiyatami yo Allah heedam sababude makko sibu hay dara ala hakkude men makko hay tous kono mbimami tan ko yora jaab yennude mawɗo ɗum ko hunde ganduɗa watta c'est impossible watta ni moƴƴani yoɗani fewani sa nani ɗum ettoɗam tan haqqille ƴeewa kalamami kono feewi merci kala jiɗɗo noon añede yo wi yimɓe Allah wi ñalaɗo nde wino yimɓe Allah wi tan wiya kangal nde wi Allah wi tan wiya ko bilejo o yaltina wuuro makka direct o yaltina ande sa yimɓe Allah wi yama jeeya ko majjiɗi eyi waaleykum salam bandiraɓe lawol gongol mi on nani oɗo jibi Sar ɓi Aliyu Sar nunɗal muɗum e laaɓal muɗum e gogantagal muɗum e konguɗi muɗum cañiɗi ko haali ko haala alhamdulillah rabbil alamina nde kanko ɗemgal makko yaltiri ɗum ɗo o haali kaɗo haala e jaabowol noon hakkude makko faade e makko alhamdulillah rabbil alamina mi yetti Allah noon taw bam makko jibinɗo mo ene wuuri mi haalnama ko mbaddumi e bam makko kanko mbiɗum wawa hadde yaltinde on jamaka mi yaltin ɗum hannde mi yaltina ko ɓuri ɗum hannde
mbimi ko mo haalata haala Cheikh Tidiane wona Tidiane yanke baajota ko juma modorna ma endema dum to hen ɗon nde mbaɗa wuuri an jibi noon so tawi a heɓɓitima a haali haala ma moƴƴa wi mi wawa yaltinde mbaɗa hay ko ɓuri ɗum no galleji babira moɗon ɗi no jeyruɗon ni ko noon min jeyri jama ka saka min keɗɗa fof mi yettima finde wonde hakkudam e bammaɗa taw ene wuuri ma hen a wi a anda kam a jotodirani am a haali gonga sabu min so nande kalɗa audio o ko yahata yiyata artata haalata mbaɗa heeɗo hewno ni ko oɗo kaalowo mi meeɗani haalde inde makko taw wiiɗ yewtere mi meeɗani hay nde o tooñimi ñande o mi takkimo wuuke walla goɗɗum mi ittu portable wata nelmi neɗɗo mbimi mi wiyanimo to yaha ko gonga o nani ɗum o juumi min kaltidani ha ɗo ɗum waɗi hani kala ɗo birtimi haala makko min mi heɗotako mi wirtima on omo haala mi ɓenni kawrumi e haal maɗa an Djiby ko hono ko mananmi jam fakimi sowona almami moɗon modorna e ngal ɗo gueɗal ngal mbiɗa so tawi min mi tini walla mi teyi mbimi mo wona wahabi wona Tidiane yanke mbajota ko ɗo jama modorna ɗo mo jira e Madina wajota ko min an Djiby jiɗon wawa hadde mbaɗa wawi hadde ko ɓuri ɗum an hoore maɗa an ɓuuri mo e jama he mbaɗa wawi haddema gueɗe ko ɗiɗi ɓe limtanmi ɗo ɓe ɓiɓɓe muɗumen walla ceerno jippiɗo e galleji muɗumen ɗo e modorna yimɓe 14 sappo ɓe goto e muɗumen so tawi addi ceerno ene wawi wajade e yamirode almami o noon so tawi ɓiyum janggi ene wawi wajade minen poti hen galleji babiraɓe ɗiɗo no galleji moɗon ɗi goniri ni ko noon min jeeri jamma ka jammaji ɗi fof ko babam jeeyi alhamdulillah rabbil alamin a haali ka cukalel ko na irtiɗo haala mawka heɗo ardi fof mbaɗa yetti Allah nde ummimi funnague garmi ɗo yanamdo bamma ko bamma addi oto muɗum jolnimi ene wonde Ousmane heɗo no moƴƴi mbaɗa yettuma ceerno kadi tigui rigui nde min jetti galle amen ɗo modoro ɗo galle jemma kuccide an Djiby on meeɗani yiidam mi andama ko nde kalɗa ha ganduɗa noddumi ɓi Ousmane en wiye Cheikh Oumar mbimi an holi o o wi baba andama mbi wallahi mi andama o wi o ko Djiby Sarr cikkan o wi ko Djiby Sada mbimi hol Djiby Sada o wiyala ko Djiby Sarr ɓi baba Aliou Sarr mbimi ha i ode kam mi anda ɗum aɗeni mbimi ode kam o wi ko wallahi kanko min ko Djiby Sarr o alhamdulillah keɗimi haala makko hawgayne noddumi ɓe poti mi noddude ɓe kaldume muɗumen o poti mi haaldumen wonɓe nelmi e jinnaɓe makko kanko biɗo omo yennami o omo haala o mbaɗa signi mbaɗa guerguerte hande mi signanimi guerguertani a wonta wajo e jamma he ko ndema mayde ko guiɗo ma wawa gaño ma wawa keɗɗo kalmi ko min yiiɗi noon e jinnaɓe maɗa mbaɗa jogoɗi men hurum mi anda ɗumen mi yiiɗa wooda ko filori hakkude men mbiya sindu mi haalini ɗumen walla sindu tinino pelami mbaɗa jogui temedere dema ɗon dewmi onon sukaɓe modernaɓe ɗon mbiɗa yimɓe an Djiby ko mbiɗa oɗon ndewe makko ko meere hani no rewe makko ko babiram moon kono onon tan ala on pamdiri ɗum heɗo hakkude e bamma nde bamma ittimme oto muɗum nde taccumi gaga worgo ga tawmi ɗon ko police goto wiye Cheikh Fall heɗo moƴƴi wi kam oto galleji moon mbi mom galleji amen ko moderne wa jogui a jogui numéro téléphone o min mba jogui téléphone mi Ousmane ardi koye bamma an Djiby o addi 4 muɗum min joli hen hamin yetti itti ko ujunnaje 4 wi yomi sodani hirande ɗum mi yejjita ɗum yiif ɗum mi yejjita ɗum mi yejjita on jamma anani kanko Ousmane o heɓɓiti o wi ko sehlam minen koddi ɗo mbimi andi oto o ko oto makko hirande nde kadi kanko soodi on mbaɗa sikka so tawi ɓaade ko gonɗa koɗo walla gonɗa moddiɗɗo foof a jagguirta ɗum taw ko gañe ma a teddina ɗum kay ko gonga walla fenade goñƴeɗa no joɓiriɗa ɗum Allah waɗi min mi yettima mi tawi jibru wonde e galle ndu e ko woni hen ko
ko haalata wonen ko haalto wonen ko haalto نعم haɓe corti ɗemɗe maɓɓe ɓe mbi wonde mataw garmi ko heftude alma magal نعم mbaɗa fof ndere miñiraɗo alma magal rewale ɗum nde ne hawni نعم ene hawni تي ene hawni نعم min de kanko miñiraɗo o abbi kanko mbun نعم omo ari janngude e am تي alluwal makko نعم fo ari windande makko نعم woma kitabun hukmata ayatu نعم suratu hud تي fala allaka نعم tarikun ba'da ma yuhi ilayka نعم wa da'iqu bi sadruka an yaqulu lawla unzila alayka kanzun aw ja'a malakun innama ana nazirun wallahu ala kulli shay'in نعم bange goɗɗo o نعم bange to e Allah wate amma ɓuna naftata Allah kadib omo heeɗi dandamde تي on gusma de nde ari toon nde ko min abbi toon نعم yomi jangguinmo نعم kadi o rewani am نعم ɗiɗum lombi hakkude amen تي wonde so tawi minnene mi hallisama walla mi hangama ha mbaɗa fof ndere an magal نعم ko kamɓe gonɗi ɓe ganda نعم kadi min ne garmi nde goƴƴaɗo yo Allah danda woñotake Allah hokka kono min hoto fof ndirede jamaji e jumaji ko hakkillaji mabɓe ɗon pamarɗi نعم ko kalami ɗo ko نعم Yusuf Tambura تي e Yusuf Diop ɓe Na'am. ko seede jaam نعم wona ko saame so cengle fof camdi نعم koccota تي ko an jibi onon kalami finde hakkude e bamma taw ha ganda نعم konngol ma noon gotol tan ngol jumɗa wiide mi wawa نعم ala تي a juumi no fewi babuyam ka cukalel نعم bamma wiyata kam noon kawma ene kay mbiyata kam noon نعم a wawa نعم nde gondirmi ni e bamma min gondiri subo Allah ene laaɗum ngo ɗum نعم garmi ɗo ko e yawa تي ko arka dari نعم ha maayi نعم humtorano saftorano taske نعم ala ko gandumi e wuuro he min تي sabu subaka fof noon bamma arat نعم wiyam jaam ñalli تي so hiiri wiyam jaam hiiri نعم subaka ñalawma fof arat sammina bamma ne wuuri ma hen نعم kala ko kalami ɗo ko yeddi hen نعم ar mboɗum jooɗi aɗa andi dindeje ɗe demar galleji maɗen kuccodiri نعم teddugal makko ene mawni am ha ɗon wawi hayde ko waɗnimi ko نعم minne mi andi ko omo andi wuuro ngo wonɗo hedantami kala ko jinmi mi namdomo نعم wiyamo sabbatele mbaɗi ɗi oyimo ko ɗade yeeyete walla ko ɗade watte نعم haala waɗi taske darima تي min ƴiya walla yiyaji نعم o ari mi ceerno Allah woori o wuuro ceerno نعم jawɗi ne tiiɗi تي o yimi codmi ko jawɗi toksel sappo e jeeɗiɗi ujunere codmi ɗum نعم ala no foti on sa jawɗi kam ene mbiɓe ni نعم o yimi toon jawdi goyti ndin tonga ndin kam ande hay goto sodata ɗum نعم mbimi jinmi ko ballami hen o yi daral ngal nanɗa mbimi ala نعم mbaɗa yaade mi soodi Allah yiya kono jinmi ko ɗaftami somi soodima aɗa hen mbaɗa aɗa jogui oto نعم kadi on moƴƴi an jibi kadi kaseto kadi نعم kettoɗa ɗum laabi kennoya bamma نعم min jeehi min jetti ɗo betega Cheikh jaaden ɗo نعم darel gonguel ɗo ngel min tawi jawgal en haɓɓira tekke en biyo e نعم tali he نعم o wi ayi ɗimen mamin nana o yetti o gaari oto o wi kam joni de jawɗi nan ƴeew ko jiɗɗa نعم kanko Aliou Saro kanko bamma o an jibi ko an kaldami kanko bamma o نعم teddugal hakkude amen o fokkiti o to banggue won sehila makko gon toon har neeƴi emin yewtida نعم min mi soodi 16 jawdi نعم jolnama e oto he تي ha gaynumi omo dari نعم o tawaka cogguji ɗi تي heddima mbaɗa tottawaji ɓe haalisaji muɗum en yo gar min jaaha galle نعم min noddimo o ari تي o yo gayni min mi gayni o yurni ujam beele o gorko mawɗo kellifaɗo jooɗi jawdi ndi o wino hay goto sodata o tawini toon نعم jibi mbaɗa yettuma no fewi alhamdulillahi rabbil alamin نعم a walli kam تي ko min balluɗa tigui rigui yo Allah yoɓe نعم kanko bammamin gari hamin jettima kala jawdi jippinani mi paye galle kaari paade galle ceerno paade galle to hay toon jawɗi ɗiɗi نعم jawdi toksude fuldi en ɗon نعم e jawdi ndi o wino hay goto wawa sodde ndi نعم ɓe jippini jawdi ndi o wino hay goto wawa sodde ndi نعم o jaggi e dande mayri kanko ali omo wuuri o mayani نعم o wi omo nawa nder galle amen نعم ɗum to parra o yi wona jeeyi mi mela ko an jeeyi wona min gay تي ujunnaji nogas ndi sooda نعم mi yejji tan ujunnaji makko nayi ɗe e teddugal makko ngal waɗi ɗum ni de mbaddumi e bamma نعم jawdi ndi o wino hay goto sooda wawa sodde نعم komi soode mon ni
ya namdo bele won ceerno e wori he sodanimo hono ndin jawdi namdo bamma mbiɗa wonde ɓe wa hadde goto yata jama comme bof mi alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah bamma mbaɗa namdo ñanden mi hattimo noddini ali makko juma mo darne ma won joni duuɓi tati walla duuɓi nayi min calmidirta sa anda aɗa andi mbaɗa andi an jibi aɗa andi aɗa andi ko waɗi mi salmidirde min mbi kam o de joni o sellani ko dunkiɗɗo koyɗe ɗe o yiyata jama o yiyata juma e jibi mi foti e bamma o yiyata jama mi yiyata jama o yiyata juma mi abbata ko kanko selma o kanko ne kay o yiyata jama o yiyata juma kono haɗani bamma alhamdulillah rabbil alamin kañum ene jogui yamirore ene totta on oto jeehe juuloye totta on yamirore jeehe golloye totta on yamirore jeehe gaddoye tel mata mi wawa wadde noon nde codantum bamma jewde komi boof ndew addi tam nde komi boof mbaɗode laadori ala addanta mbaɗo tak tak ribide ene marɓira ɗum noon a juumi e ngal ɗo banggal min goori noon luural heewi hakkudam e galle o e hakkude miñaraɓe ɓe mi ala dow mi ala less kamɓe ko on ɓe jaggi e ɓerde maɓɓe tan ko wonde jinmi ko heɓtude Allah magal walla goɗɗum e majjere maɓɓe fuuri maɓɓe ɗayre maɓɓe kamɓe wonɓe ɗo ɓe mi yeccitake ɗum min mbaɗa jaggi e makko ɗo jaggunomi e makko ɗo joggumi e makko ɗo jaggunomi ko ha tiiɗi waɗi saaha goto mi yii ceerno Abdoulaye Samba Sada ene wuuri maya naatiɗo galle maɓɓe ɗo ɗen balɗe ceerno Mourtada ene yaaha Daka Sunnatu yalti Allah waɗi ceerno Mourtada janggo muɗum ari ɗon ari ɗo galle meɗen ɗo ari wi ari ko waynade ene yaaha Sunnatu kala ko joguinomi fodde kene yamete kene ɓete Amady Diane Touré seeɗam kanko bamani kay ko seeɗam mi itti mi waɗi banggue mbimi ceerno ɗum ɗo ko ajji mbaɗa jogui dammir kumiɗi mbimi ƴeewton dam moƴƴo gaddon mbaddon hen mbaɗon ceerno Mourtada ndertinani min joƴƴini mbimi nodde Aliou Sarr min noddimo ɗumoto gonɗa wi mbaɗa wodde de ceerno hedde ga gonmi hedde ga montaga e ga mbimi e arraɗa fata ɗo wi ceerno mbaɗa jogui haaju de mbimi ey wona ko haaju kay hay ɗum ɗo ene kay ko haaju jafoɗa ko ceerno Mourtada de bagage mum nan ɗo e galle he ene fatma garana wona ɗum min mboɗimi ara o ari ɓe jolni omo andi so mankata sa winogas galle mata e sukara wona wasnade alhamdulillah komi bofo de jibi ko mbiɗa komi bofo ko wallahi komi bofo Allah haalnima gonga ko kalɗa ko fof gonga me sona ɗo mbiɗa mi wawa yaltinde walla mi wawa hadde ɗo ɗon kam mbi astahfirullah yiyet toon Allah waɗi o ari o jolni Abdoussalam Haydara so tawi mi yejjitani e Tidiane Touré jaadi e makko kanko ceerno Mourtada e sukaɓe arnoɓe ɓe jippinoyi bagage ɓe garti oyi mbi a arti oyi mi arti alhamdulillahi rabbil alamin mbimi Tidiane Touré jolne oto he Tidiane Touré jawli Tidiane Touré wuuri jolni bidon nebamo bi Abdoussalam ar wallam sak maaro woni man kadi fay mbimi ko jeeyi sayda goppa bandiraɓe jibi min mi yejjita bamma ɗum ɓenni mi soodi ration e ɓiɓɓe ceerno Abou Samba Bawba hewani fof mi anda ko sakuji sappo e joyyi sakuji nogas onno téléphone mum mbaɗa jaggirimo kay no jaggiri tamine no yettori kam no yettortomi ni omo nanggui ɗum nanggar tiggal kono noon ɓernde de wonɗo yoɓiti taw mbadde kulule fayre eɓe keewi miñiraɗo o wiyata koɓe mbaɗi kañum ɓe mi naɗini mbaɗi hankkadi mi matti fayde e hulde min woto gonɗa o wi gonmi de ko gesa mbimi ɗum so tawi arti bitigi Abou Samba bitigi sukaɓe ceerno Abou Samba ɗo bagaselam seeɗa nan ɗon gadnora o wi basala ittimi samari tan ko dari demar galle to Amady Diane woni to ceerno Amady Diane woni mbaɗa nder mbi mboɗomi wi an ceerno am mbiɗa kon basel ɗum ɗo nde ko bagage oto wawa eɗewde mi addi jippino bagage o yoɓ ɗum temedde jeetati omo yanamdo bamma jibbi
min am be ci kanu ko hay oto makko hamɓade en wayno do ɓurɗo ɗum mi anda ko sakuji 17 walla so nogas wallahi waɗan kon kam andi o wiya ɓoɗo min addori capade kadi kanko haalde mu rew yom yoɓ temedde jeetati biri kay sambo wene galle yom yoɓ temedde jeetati o jippino o mbimomi are wallu min nanuga o wela kan o oto makko nattata toon o yejjiti noon bagage ceerno Murtada o de nari ko ha nder min bagage am o wi oto makko o wawa nanude ɗum ceerno ko ɗo ɓernam fuɗɗi e ba manani jibi ko ɓernam fuɗɗi e ñawde kanko anda ɗo ɓernam fuɗɗi ñawde makko bagage ceerno Murtada o arani ko adanimi koko ceerno Murtada nayi ko ɓuri ɗum mbimomi yona ɗo wela oto makko wawa ñalɗi jeehi ha jirlima oto o ko connoɗo o en heddanimo kalis keɗɗo ne moƴƴi onon bandiraɓe mi haalta inde jomum kono mo yeyno oto en heddanimo ma won temedere ujunere so manki ko seeɗa o ari omo arde sehil makko jum omo ronki hebde kalis o o wullitimi jibi yanamdo bamma omo wonde jum ko jangguinowo kol nan ɗo o haalnimi o hokki men teddagal o hokki men fayida no feewi wi kam garmi ko sibu Allah yattino kala funde amen min fotata noon bano jibi o mo wulliti o mbaɗa soodano on marchandise noddimi on haari min mi kaalis janano walla duttama oto makko ko ɓuuri yawde wonne basnani wala ɗum kay tiiɗani oto de mo wino natata galle amen wa nadde o ko on de o ari wullitade omo yeeyi yo walle no heɓde kalis makko ka wiso Allah walla wona jibmi rewde bammaɗo heewi Allah waɗi kala nde jaami codoymi layya ko kanko bamma an Djiby Sarr o an Djiby Ali o kanko noddanmi yo ar o hirsanami ha wela so hirsinde kam jawdi wotiri ko ujunaji 10 guittanmi wiyamo da so jawdi ɗiɗi ko ujunaji 20 mi ittami wiyamo da mbaɗa jogui suddiɓe ko jajaɓe e taltalɓe o yano ɗumen ɓe an itta ñebbe mbadda hen hunde wiyamo da ni de gondirnoɓe bama ene yaaha on ɓeyde sortade mbaɗa ɓeydo rentade on ɓeydo sortade min mbaɗa ɓeydo rentade ɗum woli Djiby waɗi saaha goto o ari o tawimi ɗo dindere ɗo kanko bama o an Djiby omo wonde ɓinguel moɗon en wiye baba Idi o yetti o iwroyo hetto galle balɓe to dindere he assalamu aleykum ɓe fof mi wa aleykum salam jeetata fasere makko ɗon subalɓe hono makko en kam jarani ko mallim tab ɓe gandi wito Amati Diane woni mbi mboɗomi mbaɗa lelli mbaɗa fayi hooremi ɓalal o dari o jiimi am mbimo bisimilla omo arde fitina mawɗo wi min ɓiyam o rewiɗo wi fiyama faɗo min mbiye rewiɗo wi fiyama faɗo min kam ɓonta ko paɗni ki min kam fiyanimo min kam mela paɗi saago mbaɗa fiyamo o yimata ko woni sukaɓe beddiɗom faɗo Abdousalam ene jooɗi mbimo hoole mum ɓe mbiya goto kam min kam min tinani soko lenni rewiɗo saago weddama faɗo omo wonde fitina yanamdo bamma Djiby woy babidi o wi nam o wi wona mbiɗa aɗa wiɗo henna ɗo henna won piɗoma ɗo faɗo o wi min mi yiyanima ɗo mbimami koto baba ten en almudel fi kam to faɗo koto baba ten en ayi ceerno omo arde fitina babidi nam wona mbiɗa ari ɗo henna ɓe piyim faɗo babidi mi wiyani noon mi wiyanima ɗo mbimami ko baba ten en galle ten Youssouf Gueye en ceerno o hafti wona yarloyafo de ala omo heeɗi wona o juumi ala mbimi ko alhamdulillahi rabbil alamin kanko no wi kadi alhamdulillahi rabbil alamin no fof ko sabotage mi andi hankkadi kay wonko o darata nangui juuɗam min mi nanni e reedam wona haade jiilutomi wona bonande jiilutomi ala ɗum mbanmi jaam saka bone an Djiby o noon mbiɗa mi wawa yaltinde on ala mbaɗa wawi ko ɓuuri ɗum
galleji moderne ɗi gonɗo ɗi heɗum limtan maɗi ko ɗi jeeyi moderne ko ɗi jeeyi juma moderne ko minen jeeyi moderne goo tani an jibe so tawi ko Aliou Kay Sar woni Bamma Alhaji Ahmad Daaro Alhaji Haasi Mbayi Sem Ba Mama Tooli Abdoul Wodji Lamel Ablaye Bayla Samba Amadou ɓe kañumen gonno hoore moderne kañumen jeeyi juma moderne kañumen gonno hoore ɓe luurodirama e jama gadan ka kan a 52 53 baba heeɓi kan mbiɗam wawi yaltinde e goto ko babaro ka kan yanam rewtani jibi ka cukalel mi wawa yaltinde a juumi Allah waɗi ɓe luurodirama allahumma salam ɗum koye bamani en ɗum ɓe gari koɗo gallamen nde ɗo ɓe gari ɓe mbaɗa allahumma salam ha Allah addi Alhaji Ahmad Daaro ko kalami ɗo ko namɗon baba Yaya Sy walla Bintel Haw Bintel Diaw ene wuuri Mayani ɓe mbawi settade ɗum ene wuuri ɓe mbaɗ ɗon ɗo galle amen ɗo ɗon mbaɗi Allah wadde allahumma salam kanko Alhaji Ahmad Daaro yo Allah yurmo yafamo ɓeydamo barke o holli ɓe dingere ɗiɗi o wi ngal ɗo nani kala ngal jiɗɗo hen mi rokki on mbaɗe jama tane de an jibi o wonde wi hokki dingeral baba woni almami nden Ceerno Abdoul Wahab ala aran ɗo ene mbumi Ceerno Souleymane Dia aran ɗo ɗum ɗo nde ko Hamad Gadion Mamma Siré aran ɗo ene kanko jibi yo Allah yoɓ moƴere ɓeɗo ɓe limtanmami ɗo ɓe Alhaji Ahmad Daaro Sem Alhaji Haasi yo Allah yurmoɓe yafoɓe Mamma Tooli Samba Amadou Ablaye Bayla Lawel Ahmad Samba Law ɓe ko mbiɗa mi wawa yaltinde hay goto ko a juumi heɗo ɓe mbimami ɓi goto e mabɓe walla koɗo jippiɗo e galle mabɓe yo ar e jama moderne he waajo ko yiɗi mo wona tijjani yanki min kaɗani ɗum julde kono waajota ko ɗon min wini hande min wini janggo an jibbo ko an kaltami jama ka ko jama amen almami o ko min waɗi somi wela so metta ko min waɗi boni fof garɗo e jamaji moɗon fukkete ko yam mbon mbawi yaltino hay goto won mbawi yaltino ko garduɗo Allah kono garɗo ene yenna min aɗa ha e nder jama amen komin tijani koye ɓana wona tijani en jamaji wurɗi fof ne foti hol jama tijani ko cuuɗo daraɗo ɗo janna Cheikh Tidiane walla ɗon mbiya wonde emin gubba e mayɓe e galleji min gubbani e guesa moon min gubbani e galleji babiraɓe moon min gubbi koye galleji amen e cuuɗi amen minen mahi min mahani e galleji moon min mahani e galleji babiraɓe moon min mahi koye Guenale hurum jinnaɓe amen mbiɗo no haali gonga somo haala gonga yo ƴeewi jama gorko an noon jibbo mbaggintumami o konngol gotol an eɓe mbiɗaɓe yeewe dingueral moɗon no babiraɓe amen ƴeewi no dinguiri ni mbaɗon toon dingueral moon oɗon mbaajo toon a goto tawata on toon kono amma kaɗo juma moderne kaka mbimi o harmini ɗon hande o harmini ɗon janggo kanko mbiɗa o wonta nattu ko hawma e so wi ko mbaɗa signe mbaɗa guerguerte min tawi mi haalta makko hay hunde ala ko mbiyat mum kono mbimi ko wonta nattu ɗon so Allah jaɓi inchallah a faami juma ka Allah waɗi nden ɓe keeɓi galle Seymaga en Bakary Seymaga e miñum ɓe dokkama dinguiral ngal ko ɓen gaddi mahi jama ka jama wonno baba wonno almami wona babiramu wona taniramu moɗo Allah Allah waɗi ha zamanu waylima ɓe mbi yo jama ka firti waɗo Hamad Seymaga de yo jama ka firti yo Ousmane ɗum bila ɓe gaddanama bila
nden ɓe gardinama bila نعم ɓe mbi jamma ka ene firte ene ma hembi fa marhaba تيك mbiɗen wayaltin ɗon نعم min bofo ode نعم ko min wiɓe jeehe ƴeewoye dépasse kene yeno arɓe fof mbaɗon gay ɗiɗi conni amalla ko seede نعم bande lam ko seede e Na'am. woɗɓe waɗi ko seede an kalculel jibbi mbiɗen wayaltin ɗon نعم hole mon mo bawmo waɗi hen ngaari an ferde ma ɓe mbiɗa ɓe hole mon mo bawmo suutata junngo waɗi hen ngaari نعم saka ɗiɗi نعم nde ɓe ngari mi ƴeeya kala ko yonata mbaɗon نعم jama moɗon fuɗɗimo fiide ko jawguel ko damguel نعم e ujunnaji joyyi نعم yanamdo bamma wannamɗa ceerno ousmane نعم eɓe jogui de damguel me نعم e ujunnaji joyyi نعم ɓe mbaɗi sakuji ɗiɗi maaro mbimi ɓame نعم uddirmi magasin amallam ko amallam ko seedam نعم mbimi kala ken yona ƴette maaro e sugar kala ken yona ƴette نعم heddi sewo sow نعم mbimi jeehe biti Cheikh Oumar نعم ƴetton toon kala ken yona gadde نعم capanɗe jeeɗiɗi e joyyi نعم sewo sow bottari Cheikh Oumar woni seede mbiɗa mi ala jama mba yaltina e goto jama نعم bamata wonno nden nde joɓɓanmi ɗum de نعم a jumani namdo نعم Ousmane wi نعم Hammadi Gadio goto ƴetti ujunnaji joyyi نعم ko marto jama ko kay on goto walliti ɗum نعم jama maha gasi نعم heddi man uddite نعم holko mbaɗɗon holko mbaɗi نعم jama ka ko Ousmane min Na'am. jeeyi Tigi. Ousmane ko min halfi ɗum hande halfi ɗum janggo نعم emin mbawi fodde e gueɗe ɗe foof نعم on mbawi ɓuddima e gueɗe ɗe foof نعم kono ɓurata kam duuɓi نعم wassalam نعم soɗon mbawi ittude duuɓi keccumomi ɗi نعم dokkonmo kala ko jiɗɗon mbaɗon نعم so jamfanokimi noon wona ka نعم mi rentinimo goho mi rentima ɗiɗi نعم mbimo mo a jiida diina woto waajo e jamma maɗa نعم o addimo mbiyatono نعم waajima mi heeɗima Tigi. waajima lawol ɗimmol mbimo Na'am. an oɗo bajotoɗo ko woni نعم o haali mbimi an kam aɗa andimo o wi mbaɗa andimo نعم mbimi koɗe on waajo e jama he koti janen ko wi ala wona نعم mbimi ya namdo ɓe gonduɗa ɓe mawɓe gonduɗa ɓe نعم ko wayno ɓe juuloɓe toon joni ɓe نعم Mamadou Sall en Amalla en Ama en walla tan نعم Amadou Tidiane Sagna en نعم ya namdo hol jammirɗo yo waajo ɗon kanko wonata Tidiane henke نعم en jiida e makko dinni نعم hol ene hoto kanko نعم jama ka on jogui kerol wona ari o ƴo hay goto hen kaɗani julde نعم kono haalde haala Allah نعم ala haala ko min nanata نعم won saw kanko bajotoɗo wattani amde taw hay somo ama mi anda نعم mi andamo mi toñatam hay goto kadi suusa wiide nani inde makko e hunde kam نعم hay goto suusa wiide noon mi haalata hunde tan نعم heftina woysa e mane jaam o wiyamata koni o jaabo en ko weela نعم ha wattimi somi yimo e tibto mi ɓennat نعم mi darata ni ha jamaɗa ayi min نعم yenede yettede fof fotama kono ko mbimi ko watta wonta dartoɗon ɗo jammaɗo نعم so Allah jaaɓi min seññi min guirguerti komin teyi نعم ala ko mbawɗa hen نعم ko ɓuurma ala ko wayi hen tawi cikkanɗa ko mbaɗa waɗa batu mi koye aduna kalmi joni نعم ko aduna kalmi نعم Ousmane yeehi arti o wi kam kamɓe ɓe mbi ko kamɓe noddimo نعم yo ara waajoɓe mi hol ɓen نعم wi ɓe mbi ko kamɓe sukaɓe modorno نعم yeehi min sukaɓe modorma نعم galleji ɗi o potiri نعم kamɓe fof ɓe jibina koye diine نعم hay e mabɓe kam mo wona almudo kam tawi kam ceerno e galle muɗum نعم walla almudo e golle muɗum e galle muɗum نعم ɓe noddoya goɗɗo yo ar waajo e jama he an kay jangde ma timmani نعم haqqille ma timmani نعم ɓe mbi ko kamɓe gaddi mbimi janggo e jamma ɓe mbimo yo julnu sa wi ni ɓe nawma lakara ɓe duñma نعم o mani kanko somo heeɗi dandam ɓe an ka anda ko jahɗa نعم leegal fof sarima sakima نعم ɓe jultanɗa jamma e juma ɓe pumidanɗa fof sarima so a renta hoore ma نعم ren hoore ma نعم soɓe dañi almami goɗɗa wonta ɗo mun heeɗi dandam ɓe نعم o jaaɓi o deƴƴi نعم jamfa joli caggalam نعم dimanche ɓenno heccangue waɗi yontere نعم mbiɗo mi wawa haɗ ɗum bajade e jama o نعم kanko ceerno bajotoɗo o wimo hudbin mbaɗi signa o نعم o ari to Ousmane to mbaɗa ga نعم kamɓe gandi koɓe kaldi toon oɗo ñalli نعم won andi ko haali nde yalti نعم subaka aljuma نعم kanko Ousmane omo waajo نعم
minani umu yawo mami dabatin fil ardi illa ala allahi rizquha ko Allah tan wawi arjiguinde neɗɗo Allah wi ala daba gonɗo dewliwode he mo ala arjigue muɗum kanko arjiguinde fof mata ko ɗon gandal makko haaɗi firu makko mata ko ɗon haaɗi woma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha kay ene woodi kono Allah fondani arsugaji ɗi ɗum winda kay kammi ɗo nani ɗo waɗi oɗo ayo ayo gadduɗo ɗum ɗo wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq wallahu faddala ba'dakum ala ba'din hono ne tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din ala ɓurni yoga arsugaji mi andi kay wonko jogori kewde e bonɗo andi ɓiyangu jamma musidɗo tan wajade sakane wamo mami dabati fil ardi ala zuwa ɓi jam mbaɗa juftanno jamma hanki ni i tan a gaɗi ha nemi tan kanko bajo ton bajo ɓi jam deƴƴumi komi sikkano Ousmane waɗimi ko Allah waɗi o yeehi juma kanko Ousmane o arti min gottimo o jooɗi mama won air mi wiyanimo ko woni mi witanimo ko woni mi namdima ɗummaɗo bajorno ɗo ɓe mbi ko kaari mi wiyanum kanko Ousmane mbete mi haɗa ɗum wiyanam haydara mi deƴƴi tan deƴƴatam golli ko ngallanomi deƴƴi mi wullitima noon kamɓe juuloɓe ɗon e jamma heɓe goto fo wiya tinani goto fo wiya tamma waɗi ɓe gasi gattiri on jabbe moɗon ɗe mone ara ɗon ene waajo on yata ko noon den mbiɗo wona tijjani en ka wona waha biyanke holko waajo toon e jammaji gueɗe kewɗe nanama hen gueɗe kewɗe nanama hen nofru lamaka min ani kanko garɗo on waajade o jokkodiri Ousmane koye waha biyankoye mbino codna ɓoto eyyi min kam hay somi sornama oto kam min kam wonta wahabiya wajata koyam kanko Ousmane nde haala kam mbimomi min gueɗe ɗe fof sa yiɗi pawa e am mi jaaɓi kala ko mbiɗami kadi mi jaaɓi kono ittide wahabi ene fawi do am loppet woto mi yiitu ko mereteɗo ko anda mi Djiby wima wawa mi tawata moye lawol ni Mouhamadoul Hadi kay ɓuuri baji ɗo ɓuuri ɗum wimma ɓuuri ɗum baba ɓuuri ɗum gandal on kayne wonani tijani waji ya Amadou Bamba on kayne yettimimi tello ngabbiti saka o baka mi wawa Djiby a juumi ka moƴƴo noon a wajima noon an anda kam an aɗa andimi kono min mi andama a wiyata en meeɗi salmodirde kadi min haymi kadi ko ɓiɓɓe Aliou Sar hol kamin hol wahabiyankagal Hamsatou bamon cawdir nan ɗo janggoy haaliɓe toon kay ɓurde welde murtude ko jangguino école ɓurde kono ha hande ne jaggue lawol Cheikh Tidiane en jagguiɗo jaggunoɗo majjani onon gaaro he janggi mon wonde oɗon ɓamta pellel moɗon ƴeewe hay goto Djiby haalan fedde ma ƴeewoye dingueral mon ladde oɗon mbaajo toon hay goto taw toon kono jumma modorna ka Djiby woppu goppe on mbaajo goto so ɗum alami uddaka ko ɓuuri yawde wassalamu aleykum e ngal ɗo demal Djiby ɓiyam mi duwanimama mi jarnima mi salmini bamma yo Allah hokku jaam mbaɗa ñagano hoorema jaam kono mbaɗa ñagano bamma kadi jaam minen ɓe fof komin wofɗi ɓi kono emin mbaɗa komin jiiɗi sa wi komi boofo mi yahani juma mi yahani jama ene woodi kono aynaɓe ɓe yeyoɓe daral ɓe kattaki mi yeyoɓe maaroji ɓe kattaki mi komi boofo dardoɓe Allah ɓe kattaki mi almuɓe ɓe kattaki mi windere nde hattaki mi kadi Allah waɗi bamma kadi min tawdiri e ɗum kañum nan ɗon jooɗi kono ene waɗa ko mbami ko ene jogui yamrode e galle mum jogui yamrode e nder wuure fof partout yo sakket nde mbanmi dinderam adande de sanare galle hende banggue ñamude mi tinami 9h35 mbaji goto umori hedde galleji Demba Daya en ga ɗum waɗi saabu hoore makko bogui haw majjiti bokude tan woni o ari o tawimi ɗon mbaɗa jooɗi e dindere he mbaɗa heeɗo radio Qur'ana o salmin tan o jooɗi saɗama omo andi gon ko heeɗade radio ngo mbaɗa ɗo Qur'ana o jooɗi ha radio Qur'ana o gasni dokkum joni mbaɗa arsile mbaɗa tampere salmin gongol ɗo juuti o heftinanimi ittumi ndiyam ɓe yo yar 9h35 o ari ɗon ha woni 11h20
nden mi rokki mo ndiyam tan paatumi koye radio he mbaɗe ɗo oyi kam ceerno mbaɗa heftinanimi bono mi wawani yidemo no fewi mbimi ala mi heftinani o itti kala makko o wi ko min kaali mbimi eyi bisimilla o wi min won garɗo wullitade mi haalta inde makko mi haalta inde makko kanko kalɗo galɗo wullitaɗo kadi mi haalta inde mum mo wi wullitumomo wonde mi ƴetti dinde e jam mi waɗe lawol hay oto rewata ɗon mi uddi lawol nde koye jooɗi ɗon ko fof kanko jeeɗallo woni koye darde otoji birtoɗi min tan ha oto ummori hedde ga e canguel he buuf tan ha tourno e galleji masalen kabiyogal deƴƴoje ko ndeɗo dindere mbaɗɗanmi min e banggene kay ko mbaɗo dinde ndeɗo kay ɗum ɗo ka jogui droit min woni duuɗo mi wonda uddi lawol ngol hay oto rewata ɗo o haali inde joomum deƴƴi wona ɗeɗo gueɗe fof nan ɗo a noon an Djiby o yalla yoɓ moƴƴere konngol ma hen tan motif ko wiide mi wawa ala ko Allah hokkimi ko mbaɗa wawi ko wona an hokkata ko Allah hokkata kadi babo e gartire jaam jaam ay kala jinnoɗo wadde diine muɗum banggue ƴefi ko jama mum kala jinnoɗo wadde diine muɗum banggue ƴetti ko jama mum ƴettu e jama mon kaɗo ko jama mo dorna komin jeeyi yamirore amen yaata hen hande yaata hen janggo so Allah ne haaji garɗo julde subo Allah bisimilla mimi o ha biya ko loppet kanko e goɗɗo fof kala kooliɗo hoore mum walla kuuɗo yo ar aljumana nara janggo wasalam waaleykum warahmatullahi taala wabarakatuh bandiraɓe ko ɗum ɗo joguiɗen e yewtere meɗen hannde fadde ko faati social moderne e ko faati e yimɓe aroɓe ene mbaajo so almami kay wiyama yo haɗ wiye ko yimɓe jamaɓe mbajete wona kañum yi an waajo voilà an waajo mi salmini on noon kala kadi ko manque ɗon hen famde baba Yaya Sy nan ɗo en andi tarih Bintel ha wonan ɗo ko debbo ene andi ko kalami ɗo ko jeehnamno ɗo kaɗo jama ko min yiiɗi watte hen ko Allah yiiɗi watte hen ko nelaɗo sa sallam yiiɗi watte hen ko Cheikhuna Ahmada Tidiane yiiɗi watte hen mo yiiɗa Cheikh Tidiane o fa ladde wajota ko ɗon hannde mbiɗon wonde gabri made gabi min mahane galleji babiraɓe moɗon walla ko halte ganal ko halte lakara ko fof sama fu min ɗum ko jama ka kalmi juma o kanko alama somo yiiɗi o jagga hen o ngata hen juuɗe ma wati so yiɗa min loppitaka wasalam